Bandiraɓe tedduɓe on calminama no fewi kala ɗo mbawɗo wonde mi salmini on e kuɓal kala biyo mbimi e mbimami e haymo wiyata mbimi mbimami kala baɗɗo abonné e chaîne meɗen YouTube KHF gueɗe kesse ɗum woni kesam hesam on calminama no fewi e ko haalete e fulfulde. Hande jimmi ko sifanade on kadi eɗen jogui ɗo application goto bawɗo kadi wallude en no fewi so tawi eɗen jokkodiri e connexion. Ça veut dire que application o toujours sa yiɗi hutorademo ko traducteur de langage. Sa yi ɗo bindol joni kongol wawi wonde foof ene waɗi tan no battagol no mbaɗirta application utilisé langue mo ɓurata hutorade. Mbaɗen exemple enen ɗum woni francophone ɓe ko kutortoɗen ko français, donc menu makko goto nan toon mbatta activé ko français, goɗɗon mbaɗamo Langues.en on appelle ça. Donc tout de suite so Allah jaaɓi mi aran mi holla on application o joni joni e so gueno on ñaawi mi andina on holno kutortoɗen oɗon application. Ko idi futa fo mi halnan on inde application wiyete ko Traducteur. Mbatta tan ko HI c'est toon to dow Google Play ma on taw toon application ko wiyete ko Traducteur. So Allah jaaɓi man waɗa lien de téléchargement ɗo less description ɗo. Ko idi futa fo sa ardindani application o sa naati nder makko o wiyatuma ko ya waɗa autorisation d'accessibilité. Ko idi futa fo sa waɗi mbaɗa oɗo crochet, sa waɗimo crochet o nawma to nder paramètre to nokku biyeteɗo accessibilité. Ok, sa yi ngara oɗo application kanko woni ɗo o wiyete ko traduction. Voilà, traduction HI traduction to Play Store ma on tawmo toon kadi ɗo less description ɗo no mbirumon ni ma on taw ɗon. Ko idi futa fo ko ɗo tan mbatta crochet sa iɗo wima ya waɗ ok. Voilà, ya hokku yamirore beele o wawa wadde installé. Ok, mbaɗa ok, sa waɗi ok a gayni e application o mi haalanma sa yalti tan guidoɗa fou sa ari nder application o goɗɗum ala sa waɗi ok woni mbaɗa d'accord. Voilà, sa waɗi goni d'accord, vous êtes d'accord de utiliser cette application goɗɗum ala e langage oɗo. Par exemple kala ko tawɗa ɗemgal ngal jiɗɗa firtanede e français tawa ko e dow connexion tigui a udditan connexion maɗum noon saɗa golliramo goɗɗum ala so tawi koye anglais jiɗɗa firtanede bindol anglais pirtanɗa ngol e français sa ari tan ko ɗo sa ñoƴƴi oɗo anglais gasi garaga. Voilà, langue, voilà votre langue o sa yiɗi windi ɗo votre langue ko ɗemgal ma ngal nanata ngal. Par exemple soko français walla soko anglais ko ɗum mbatta. Joni min mi suɓima français mi waɗi ɗum banggue nano, joni noon ɗemgal ngal mi nanata ngal jimmi mi firtane e français ngal ko ngal heedi ka. Joni noon mi holla on oɗo application ɗo jiiɗomo ɗo e fayida makko ko e dow connexion en ligne. Joni mbawa wadde mbawa waɗande hoorema traduction. Par exemple hon jiruɗon ɗum ɗon dani ni, voilà ko dani joni mi udditani connexion mo kono ko ni tan mbatta kala bindol ngol jiiɗa ngal a wawa aɗa wawi fayolde ngol hen dani tan woni o firtanma ɗum e ɗemgal français. Joni ko idi futa fo mo en natta nder application mbaɗenmo mi holla on systéme makko oɗon dara. Voilà, oɗon dara no waɗirta dani ko ni tan mbatta beele o firtanma bindol ngol koye anglais. Joni o firta ngol e bindol hindiya ɗum woni bindi indien. Voilà, ko ni tan a tigor jungo ma tan hono jiiɗon waɗira ni tutorial o no yarata ni e mbaɗan continuer toujours tutorial o. Voilà, so tawi kala windi bindol a yiiɗi wahlide ngol wonta e bindol ngol nelda ngol e nder WhatsApp walla ko nande hono mum binda ngol joni e français gadda hen wahlitanma wattanma bindol arabe woni nelda e nder ɗum ɗo. En continue toujours mbaɗen ɗum ɗo. So tawi koye dow YouTube gonɗa walla ko Facebook a yii toon bindol ngal a wawa janngude walla ina waɗa partagé a wawa janngude sa ari tan mbaɗirani dani. Voilà, sa waɗa yi jiruɗon vidéo ni ko ni tan ɗum woni walla ɗum ɗo min hooram ko min woni tiga ɗum ɗo. Walla sa yiiɗi waɗanede traduit page o foof piya juuɗe ma laaɓi ɗiɗi sa fi hen jungo ma laaɓi ɗiɗi tan a yiyan o wona waɗama traduit. Donc ko ni tan no coynoto ɗon dani ko ni. So tawi a ɓurani famden sa ɓami application waɗimo installé nder portable ma tan so gueno ñaawi a faman kala ko wawi wonde e application on. Nden noon musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo woni ko jinnomi sifanade on hande. So Allah jaaɓi caggal joni kadi mami ar mi addanen kadi application ngaji goɗɗi baɗɗi fayida no fewi. Nden noon on jarama on beltanama mbason yejjidde wadde like ɗum woni wadde cliquer e mo mbaɗon abonné. Nden noon kala biyo mbimi mbimami on calminama on beltanama no fewi.